banawowa kala hitande hu to lewru ramadana walla lewru korka yalti kode radio international abuja tv don jaba wazuji walla firo alqur'ana wal senegal wazuji dina islama gila modibbe fere fere der nigeria ima yasi leydi ndihim kode radio international abuja tv don andina sobabe mudun sobirabe jokkodiral yaki waddanke on tafsiriji gamma wazuki ummatore julbe ato tawafu tokkobe kode radio international abuja derwindere nde min do andina on wiki hikkama bano wa kala hitande fu dammugal amen don mabbiti kala gidbe fu lildoyamin ko tefamin ga anduki diye laabi tokkata gamma rokkukimi wazuji mabbe di tafsiriji mabbe ha der ndu lewru kode radio international abuja don jaba wazu ko tafsir gila minti tati ha yaki minti capanɗe tati ha ma yaki awa gotel walla sa'a go'o ngam nohon tefayɓe bayanu ha dow no ɓe wawata ɓe nildami e tafsiruji ko lawol ngol ɗum tokkata ngam hoccuki wazuji walla ɓiro tafsir maɓɓe ɓe mbawai ɓe ɗaɓɓa nde e tongorde walla lamba ka'a gonɓe nder nigeria sey ɓe mbatta honde jowenayi honde jowe go'o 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 jowe go'o jowi jowi jowe tati tawaɓe yaasi leydi nigeria sey ɓe ƴewnamin ha dow whatsapp dow nde'e tongorde hodere ɗiɗi tati nayi jowenayi honde walla mere jowe go'o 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 jowe go'o jowi jowi jowe tati ngam non dammugal amen ɗon maɓɓiti giɗɓe hoccuki teddenga tafsirɗu wawai ɗaɓɓa ka lamba gonde kode radio international abuja laabi ɗimin cakata ha tafsiriji amin hawti nder taskaramji amin ɗimin taskata kala jamdi jowe tati yaki jowe tati ireta ɗi radio nden bo min battay tafsiriji ɗin live walla darnde goo dow hello facebook kode radio hawtande e channel youtube amin kode tv nden bo min ɓilay bidiyoji guddi guddi gila minti gotel yaki minti tati ha dow tiktok amin ɗum kode tv nden bo audioji ɗi tafsiriji ɗin on mbawai keɓonɗi ha dow channel telegram amen www.t.me/kode radio ɗi laabi kanji woni laabi ɗimin cakata wazuji amen bano wowa derɗom kaaru fu sobiraɓe amen tawaɓe ha leydi kamaru inanta leydi nijar bowuɓe nildoykimi ma tawaɓe nder nigeria gure bauchi gombe e adamawa dammugal amen ɗon maɓɓiti gamma jaɓuki tafsiriji mon nden bo giɗɓe fuɗɗa rokkukimin tafsir dammugal amen ɗon maɓɓiti sey ƴewno nde tongorde walla lamba ka'a kamin dokki on mamin nani on allah hawta e moƴƴe taweteɗe nder lewru waroru lewru ramadana alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En bolwanan ha jo'onde meɗen ndeɗo kayre wonte jo'onde arande ha jole ɗe tammiɗen wolwango ɗum ɗe ngaɗan jole 40 walla bo ɗe ɓadoto jole 40 man ko ngakki bo ɗuɗata ko ngakkata ha jole 40 man. To kadi jonde arande en bolwanan ha mare zikiriji gaɗeteɗi ha fajiri be asiri. Bi adamajo a gendam mako oɗon yaha oɗon nder haɗaruji ɗuɗɗi jamu o wodi kanko man ɗo haaje ha o hisa ha haɗaruji man
ngam man kadi woni dow maako o waɗa sababuji ɗi o hisrata be muɗum ha ngendam maako ha haɗaruji fe'antoɗimo ha ɓiɓɓe adama en ban maako ha ginnaji ko nandi e muɗum deidei kanko man ɗo o waɗa ko latti sababu ko latti bososel kanko man ɗo be majum jawmirawo ɓangi ɗo renramo be sababuji ɗi o watta man ɗo ha haɗaruji ɗi o wondi be muɗum ha ngendam maako ha jemma maako ha nyaloma maako. To kadi nder sababuji gaɗeteɗi ɗi ɓi adamajo hebrata be muɗum denal jawmirawo subhanahu wa ta'ala kanjum wonte zikiriji gaɗeteɗi ha fajiri be zikiriji gaɗeteɗi ha asiri. To kadi ɓi adama to o lismake zikiriji man ɗo o hebran be majum denal jawmirawo subhanahu wa ta'ala, mana man to waɗi zikiriji ɗi fajiri Allah renramo be sababu waɗgo zikiriji man ɗo ha hirgo maako ha kala ko ɓi adama hulata ha sharri ɓiɓɓe adama en, ha sharri ginnaji, ha sharri kuje goɗɗe non ɗe ɓi adama anda. To kadi nder majum en mbi zikiriji ɗi fajiri be asiri. To kadi ɓi adama o solana o lismito zikiriji ɗo ngam o omtira nyalde maako be innugo Allah, o maɓɓira nyalde maako ha hirgo maako bo be innugo Allah, kadi o tammo be majum laatago kanko man ɗo nder innoɓe Allah ɗuɗɓe ɓe jawmirawo waɗani ɗum ina muɗum o wi a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran aziman. Allah siryanake jeyaɓe maako ɗuɗɗinan ɓe innugo mo ha kala yakeji muɗum fu. Kadi nder majum ɓi adamajo to o lismake zikiriji gaɗeteɗi fajiri, o lismake zikiriji gaɗeteɗi asiri, be majum o tammante laatago kanko man ɗo nder jeyaɓe Allah innanɓe jawmirawo ko ɗuuɗi, ɓe lattoto ɗemgal muɗum sendirta be inde Allah ha wakkatiji ɗuɗɗi, ha wakkatiji ɗi ɓi adama yeɗata ɗum bi isnillah. To kadi nder majum jawmirawo inanake ɓe ɗo man ɗo innoɓe mo ko ɗuuɗi man ɗo inanake ɓe yafuye be mbar jari laatindi ɗuɗdi. To kadi ɓi adamajo be jangugo zikiriji ɗi fajiri, zikiriji ɗi asiri man ɗo, kanko man ɗo o woodi mbar jari jangde maako, ngam askaruji man ɗo, zikiriji man ɗo, innoje Allah man ɗo ɗum ayaji alquran goɗɗo jangata, ɗum hadiseji annabijo goɗɗo jangata, ɗum do'aje ko nandi e muɗum. To kadi kanjum man ɗo o heɓan be majum mbar jari jangugo, mbar jari innugo Allah, o hebran bo be majum mbar jari yaktago annabijo sallallahu alayhi wa sallam ha muɗum. Non do o hebran be majum bo denal jawmirawo subhanahu wa ta'ala ngar renata ɗum jeyaɓe muɗum lismitiɓe zikiriji jangeteɗi fajiri be asiri. To kadi o hebran be majum bo darja towka, o hebran ɓi adamajo hebran be jangugo askaruji ɗi fajiri be asiri ɗo, o hebran be majum darja towka. Non bo o hebran be majum bo kuuɗe boɗɗe tokkidirɗe, o hebran be majum bo de'ititgo nafsu maako, o hebran be majum bo yakago sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama banno wari ha deftere Allah sunna nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. To kadi an derɗirawo tedduɗo ta laata anani darja zikiriji ɗo, anani darja askaruji ɗo, kadi ta laata a gejjitanɗo askaruji man, ta laata a gejjitowoɗi habduni wad ha fajiri maɗa. Masalan to a juuli subaha a waɗi deidei askaruji ɗi, ɓawo julgo a timmidiri be maji, kadi jokku askaruji jangeteɗi fajiri man, jokku askaruji jangeteɗi fajiri man. Non to a juuli asiri bo ɗon man bo to a waɗi askaruji gaɗeteɗi ɓawo juule farillaje, ɗon man bo a timmidiri be askaruji gaɗeteɗi ɓawo juule farillaje, ɗon man ɗo jokku askaruji gaɗeteɗi jangeteɗi ɗi hirgo man ɓawo julgo asiri. So kadi an man ɗo be majum man ɗo kadi a hebran denal jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Non bo ta latta wakkati jangata askaruji ɗo
an man ɗo ta latta a goytuɗo aɗon janga non ha ɗemgal maɗa amma hakkilo ma ɗon ha hunde wonde feere. Wi'atake a heɓta mbarjari, a heɓan mbarjari. Wi'atake a heɓta denal Allah, a heɓan denal Allah. Amma kadi ɗum hautata ban janganɗo aɗon janga askaruji, hakkilo ma ɗon dow maji, aɗon fama mana maji, aɗon nana ko wi'ete nder mana man, ɗum ɗon yalɗiri ha ɓernde ma. Wakkati man latto sembe battiɗingo man ɗo a ɓuran margo ɗum. Heɓgo mbarjari bo latto yake man ɗo to zikiriwol man ngol hauti ngol wurtake ha ɗemgal ma, ɓernde maɗa bo ɗon taskitingol, ɗon wataningol hakkilo, kanjum wonte ɗaɓɓita ɗum, kanjum wonte ɓurɗum kadi. Ngam man o wi kadi ta lata an man ɗo a goytuɗo wakkati jangata askarji man ɗo, non do yalɗinir ɓernde maɗa wakkati jangata askaruji man. Ngam kanjum man ɗo ɗum hunde nufande ngam ɓi adama ekkitina nafsu muɗum, jangugo ayaji Allah, jangugo sunna nulaɗo Allah, taskito manaji man fama ɗum. To kadi en nani darja zikiriji ɗo, en nani darja innoje Allah ɗe fajiri be ɗe asiri. To kadi en puɗɗan wolwango ɗe ha ɗo nder innoje Allah gaɗeteɗe ɗe ɓi adama lismoto ɗum ha fajiri muɗum be asiri muɗum. Nder maje man ɗo ayatal kursi, hani ɓi adamajo o janga ayatal kursi ha fajirire mako marra gotel, ngam ko wari ha hadisewol Abu Huraira Allah yerdomo, kanko man ɗo ha darja ayatal kursi man kadi ha darja magol wari ha qissa Abu Huraira, kanko man ɗo o ayninama mudayeje ɗe ɓe ittata ɗum ha julde sumaye, kadi o ayninama mudayeje ɗe. To kadi ha ɗon man ɗo sheyɗan wari dow sura ɓi adama ha wujja mudayeje man, o nangi sheyɗanuwel man ha marrare arande, nden ngel yelditi ngel wi min ɗo mi jawmu ilalu, mi tampuɗo, mi bukaɗo, ngel yurmiti. Abu Huraira acci ngel yofi ngel dilli. To ngel wi ngel metata lorago. Allah andini ɗum annabijo muɗum diga Abu Huraira wi aymo ka jango fajiri o yahi, annabijo wi'atamo Abu Huraira noyi kubar dahaɗo maɗa hanki? O wiyam kaza kaza, o yelditi mi accimo. Annabijo wimo o loroto, o fewima o loroto, kadi bo jango banni man sheyɗanugo ngel lori. Abu Huraira nangi ngel yelditi, kadi bo ngel wala ko ngel mari, ngel tampu ngel wodi iyalu, o acci ngel marrare ɗiɗabre, ngel wi ngel metata lorago. Jango bo annabijo wi Abu Huraira diga. Abu Huraira wi ay ɗum da ko laati hanki, kanjum man ɗo ɗum ɗon nder alamaji annabangal annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Kadi bo annabijo wimo ngel fewima ngel loroto banni man ha tatabre. To ha marrare tatabre nde o nangi ngel, ha ɗon man ngel wi'atamo jotta kam accam mi metata lorago, amma mi faydete fa'ida, accam mi faydete fa'ida. Ha ɗon man ɗo ngel andinimo, ngel wimo mi andinte aya, to a jangi ka ɓadatakoma sheyɗanuwol, ɓadatakoma sheyɗanu. Kanjum wonte o wimo ayatal kursi, jangu ayatal kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Kadi to a jangingol ha fajiri maɗa, sheyɗanuwol fu ɓadatakoma. To nden Abu Huraira nyande tatarɓe man nde wari ha annabijo, yewti annabijo qissa muɗum be sheyɗanu, o wi nda ko ngadumi be gujjo garowo hanki bo, amma nda ko o wiyam. O wi o hokkatam fa'ida man ɗo, to mi hutiniri ka ɗo kadi seedata wonan dow am denowo daga jawmirawo, non bo sheyɗanu ɓadata koyam ha weta to mi jangi fa'ida man ha fajiri, walla to mi jangi ka ha asiri. To nden annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata Abu Huraira sadaqaka ama innahu sadaqaka wa huwa kadhub. Sheyɗanuwel ɗo ha ɗo kam ngel wima gonga, ko ngel wima to a jangi ayatal kursi a seedata aɗon mari denal, jawmirawo waɗante denowo rene, kanjum wonte waɗan mala'ikajo ayne, nden bo sheyɗanu ɓadatako ma ha weta to asiri jangirɗangol, to fajiri bo banni. To ɗo man ɗo to a jangingol fajiri bo
Allah waɗante deno shaydan bo ɓadatako ma ha hira to kadi ngel gonɗi ha wigo magel amma asli magel kangel man ɗo ngel ɗuɗa fewgoyel amma ko ngel wima ɗum gonga to kadi ha ɗo man ɗo ɗum tabitini ayatal kursi ɓi adamajo hebran be magol denal ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala shaydanji bo daytorto ɓi adama janguɗo ngol ha fajiri mum walla bo janguɗo ngol ha jemma muɗum bi isnillah ɗo man ɗo ɗum lattoto ɗum sababu denal ɓi adama hebra denal man ɗo ha sharri ɓiɓɓe adama en hebra denal man bo ha sharri ginnaji masalan goɗɗo foti o laara o wi'a kanko ka o woodi aynoɓe o woodi gardien o woodi noy ɗo kam fu ha deydey ko gite ɓiɓɓe adama en mbawata yiigo foti kamɓe man ɗo ɓe paddane ha majum amma woodi goɗɗum bo ban ginnaji kanjum man ɗum kuje ɗe en gi'ata to kanjum man ɗo ɓi adamajo sey hutinira ko wari ha sunna ɗaɓɓita denal ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala ha maako ɓi adama heɓata denal lattingal timmidingal amma ko lutti kam fu rammiɗiɗgo ɗon ha muɗum to kadi hani ɓi adama o solana o lismito askaruji gaɗeteɗi fajiri be asiri ngam o heɓra be majum denal timmidingal ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala to kadi do'are ɗiɗabre nde hani ɓi adama janga ɗum ha fajiri ha asiri kadi ngam heɓra ɗum denal ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala o wi akhiri ayataini minal baqara ayaji ɗiɗi gonɗe ha surawol baqara to kanje bo wari ha darjamaji annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata ko moye jangiɗe ha jemmare muɗum ɗe ke'i ɗum ha ɗume ɗe ke'i ɗum ha kala ko latti kalluɗum fu ɗe ke'i ɓi adamajo ha kala ko hulata fu ha kala ko mijoto fu ha kala ko latti kalluɗum fotan ɗum ƴiwigal ɓiɓɓe adama en ɗum ƴiwigal ginnaji ɗum ƴiwigal toy kanje man ɗo ɗe ke'i ɗum ha sharri hunde man kanjum wonte fuɗɗi diga amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun ha ayaje man ɗe ɗiɗi ɗe timmiti kadi ha ragare surawol baqara kanje man bo hani ɓi adamajo jangaɗe ha hirgo muɗum to do'are tataɓre nder askaru sabah wal masa kanjum wonte suraji tati kanji wonte al ikhlas wal falak wan nas kanjum wonte surawol qul huwa goɗɗo jangangol kangol man ha fajiri muɗum janga surawol qul huwa allahu ahad qul a'udhu bi rabbil falak qul a'udhu bi rabbin nas ɓi adama jangaɗi banniɗo man ɗo marraje tati ha fajiri mum marraje tati ha asiri muɗum to kadi kanjum man bo ngam kala ko ɓi adamajo moltori fu wala ko ɓi adama moltorto ban ko moltorɗe gonɗe ha falaki be nasi to kadi ngam man ɓi adamajo o janga suraji ɗi tati ha fajiri mako marra tati qul huwallahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas o jangaɗi ha o surna o wi'a go o fuɗɗita qul huwallahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas gole fu ha o surna o wi'a ɗiɗi banni man ha latto o cikna marraje tati o waɗa ɗum bo ha fajiri mako be asiri mako kadi to a jangi ɗum kanji man bo a moltorake be maji nabijo sallallahu alayhi wa sallama wi takfika min kulli shay ɗike ante kanji bo ha kala ko ɗumejum fu ko kulata ɗike ante ha kala ko ɗumejum fu ko kulata kadi imam ibnul qayyim rahimahullah kanko man ɗo o wi haaje ɓiɓɓe adama en ha jangugo suraji moltorɗi qul huwa falaqi nasi man ɗo ɓi adama ɓuran margo haaje jangugo ɗi ha fajiri muɗum be asiri muɗum kanjum man ɗo ɓuran margo haaje majum dininta no o mardata haaje nyamgo be yargo dininta no ɓi adama mardata haaje nyamgo be yargo kadi kanjum ka ɓi adama woodi haaje man amma to andi no nafuda jangugo suraji moltorɗi falaqi
qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Ɗo jangugo ɗiɗo kanjum man ɗo ɗum ɓuranan ɗum haaje muɗum deydey nga marata ha nyamgo be yargo, ngam kanjum kam a weltinorto be majum to lattake an man ɗo a ɗon nder jamu ma, a ɗon nder belɗum. To kadi lattago ma be jangugo suraji ɗiɗo ɗo kadi a heɓran be majum denal Allah lattingal paddantongal ma kala kalluɗum ko kulata, kalluɗum ko mijotoɗa fu kadi ɗi paddante ɗum bi isnillah. To amma kadi no lattirɗa a nyaman a yaran man fu deydey masiboji goɗɗi kam to ɗi pe'anake ɓi adamajo, nyamgo man welatako ɗum, yargo man welatako ɗum. Amma kadi be wadgo askaruji ɗo ɓi adama heɓran be majum faddanego denal diga jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Non nder zikiriji ɗi hani ɓi adama waɗa ɗum ha fajiri mum, waɗa ɗum ha asiri muɗum, ɗon man ɗo jangugo sayyidul istighfar. Kadi kanjum man bo wari ha hadisewol ko moye jangi sayyidul istighfar ha fajiri muɗum nden o maayi daga hiray, kanko man ɗo o nastan aljanna bi isnillah. Non to o jangingol ha asiri mako o maayi daga weetay, ɗo man bo o nastan aljanna bi isnillah. To kadi kanjum wonte ko wonte sayyidul istighfar man ɗo, kanjum wonte ɓi adama o janga do'are o wi'a allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastada'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. To kadi ɗo wonte istighfaru ɗon mari singaji fere fere. To a wi astaghfirullah ɗum istighfaru, deydey sayyidul istighfar ɗum istighfaru. To singaji man ɗi limlimnuɗi, amma singawol fottangol kangol wonte mapindiwol ha singaji istighfaru, kanjum wonte ngol janguɗen sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastada'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Kadi en nani darja magol, en nani jarja magol hako jawmirawo inani ɓi adama janguɗo ngol ha fajiri maayi yeso hira o nastan aljanna, janguɗo ngol ha asiri maayi yeso weta o nastan aljanna bi isnillah. To kadi nder askaruji gaɗeteɗi man ɗo, askaruwol ngol lamba 5 ɓi adama o wi'a bismillahi allazi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Kadi ɗo man bo ɗum zikiriwol tilimgol ɓi adama wi'angol ha fajiri muɗum marra tati, ha hirgo muɗum marra tati. bismillahi allazi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Wi'a ɗum marraje tati ha fajiri, marraje tati bo ha hirgo. To kadi ɗo man bo ɗum sababuwol ngol ɓi adama heɓrata be muɗum denal diga jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Kadi wi'ama ha ɗo wala ko torrata mo ko ɗumejum ha ko ɓi adama hulata fu, ha ko ɓi adama hulata fu. Nder do'aje man kadi askaruwol ngol lamba 6 a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Ɗo bo ɗum zikiriwol tilimgol, kangol man ɗo ngol wi'ete to ɓi adama jippake ha pellel, masalan a ɗon yaha jahangal ni a wari a hoɗi, jotta kam a jippake ha babal ɗo, ko hani ngaɗani kadi wakkati hoɗgo maɗa ɗo, janga askaruwol ngol ɗo mbi'a a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Non man ɗo to a wi ɗum, to Allah mu a holɗinake kala ko woni ha babal man fu wala ko torrete, fotan ɗum latti ɗum kuje goɗɗe ladoje non, ɗum latti ɗum sheyɗanuji, ɗum latti ɗum ɗumejum fu ɗo bi isnillah a holɗinake ha majum, a holɗinake ha majum, ngam ɗum moltore mapindire jamu, ɗum moltore mapindire jamu. A wi a moltorake be kalimaji jawmirawo timmidiɗɗi ha sharri kala ko o tagi fu.
to kadi wala ko lutti ko kulata fu to Allah muyi o renete ha muɗum a hisan ha muɗum bi isnillah. Ngam man wari ha darja hadisewol man ko moye jippi jipporde o wi a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq lam yadurruhu shay, wala ko torratamo ko ɗumejum hatta yartahila min manzilihi zalik, ha o sotta ha jipporde mako nde o jippi ha muɗum. To nder darjaji man kadi hani do'are man ɗo kayre man ɗo ɓi adamajo jangande waɗande nder askaru zikiriji ɗi jangata ɗum ha fajiri muɗum be zikiriji ɗi o jangata ɗum ha hirgo mako, non bo o waɗande to o jippake ha jipporde, to o warini o hoɗi ha pellel o jippake kanko man ɗo hani o janga do'are nde. Masalan o jahowo jangal o wari o weeri hani o jangande ha o weeri man ɗo, o eggowo non o wari o hoɗi hani kanko man ɗo o janga do'are ɗo ha pellel ngel o heɓi o hoɗi man ɗo ngam o heɓra be majum denal jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Nder zikiriji gaɗeteɗi ha nder askaru saba wal masa, subhanallahi wa bihamdihi, hani kadi ɓi adama wi'a subhanallahi wa bihamdihi marra temerre ha fajiri muɗum, marra temerre ha asiri muɗum. Kangol bo ɗume wonte darja magol, wari kadi ha darja magol ko moye wi subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra huddat khadayahu wa in kanat misla zabadil bahar, kadi liɓanemo yafanemo boofi mako ko ɗi laati ban gufo mayo, ko ɗi laati ɗuɗgo maji ban gufore wonande ha maje mawɗe, wondo to laatake banni zunubaji ɓi adama ɗi ɗuɗri, kadi to o wi subhanallahi wa bihamdihi ɗo marra temerre, jawmirawo ɓangiɗo yafantomo zunubaji mako man, yafantomo boofi mako man. Non nder askaruji gaɗeteɗi ha fajiri marɗi darja, marɗi ɓural ko ɓi adama heɓrata be muɗum denal ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala. ɓi adama o wi'a la ilaha illallahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kadi kanjum man ɗo o wi'a ɗum ha fajiri mako marra temerre, o wi'a ɗum ha asiri mako marra temerre. To kangol bo en nano darja magol, wari ha darja magol annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi ko moye wi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin mi'ata marra, kanko man ɗo ɗum lattanomo ɗum fotan banto o rimɗini jeyaɓe 10, banto o rimɗini maccuɓe 10 walla horɓe 10, kadi ɗo darja man. Non windanemo bo boɗɗe temerre ɗiɗaɓol man nder darja ɗiɗaɓa, non bo moyitanemo bo boofi mako kalluɗi temerre, non darja nayaɓa wa kanat lahu hirzan mina shaydan, ngol latanomo bo ɗum denal ha shaydan ɗo. Wa kanat lahu hirzan mina shaydan kanjum wonte ko yahdata be ko bolwanten ha ɗaɓɓititgo denal ha jangugo zikiriji gaɗeteɗi fajiri be asiri, to kadi ɗum latanomo ɗum denal ha shaydanu nyalde mako man nde fumare ha hira. Non to hiri bo to o jangi ɗum lattanomo ɗum denal ha weeta, kadi ha mbar jari bo wala gaddanɗo kuwanɗo kugal bongal heɓa mbar jari ɓura moni sina goɗɗo kuuɗo ɓuri ko o huwi. Masalan an a wingol ha ɗo kam marra temerre, amma goɗɗo wari wi kañum ɓurni, to foti o kam o ƴaɓɓe ha mbar jari. Amma to o wi ban ko mbiɗa marra temerre man on poti, walla bo latto ko nufete man ha ɗo kam banguɗum kam ɗum ɓesdugo dow marra temerre man, to kadi foti laato bo masalan ɓurdal man ban kuuɗe boɗɗe goɗɗe nen ngal wuttudu wondu. To kadi en keɓi ha ɗo to a jangingol fotan ban to a rimɗini maccuɓe 10, to ka ha ɗon man ɗo en mbi maccuɗo goto dimɗinɗama a rimɗinte be rimɗingo mo ɗo ha yite. Kala tergal dimɗugal ha maccuɗo man fu an do yeruma agar rimɗi ha maɗa ha terɗe maɗa banni, mana man terɗe mon potan. To o rimɗi an do a rimɗi ha yite, to a fotante ban rimɗingo maccuɓe 10.
la shakka ɗum mbarjari ɗundi woni ha ɗon. Non bo yafane windane boɗɗe temerre, yafane kalluɗe maɗa temerre, ngol latane bo ɗum denal ha nyalde maɗa man nde fumare ha hira. To a jangi ngol ha hiri bo latane kadi bo ɗum denal ha weta. To ɗo nder askaruji en nani darja askaruji gaɗeteɗi ha fajiri be askaruji gaɗeteɗi ha hirgo. To kadi nder askaruji man ɗo goɗɗo o wi'an nder askaruji man ɗo goɗɗo o wi'an subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Kadi kangol bo ngol wodi qissa. Annabijo sallallahu alayhi wa sallama o juli ɓawo julgo subaha o wurtake ha sare mako be law, fajiri be law, o acci kore mako ummul muminin Juwairiya radiyallahu anha oɗon joɗi ha nokkuwel ngel o julata, oɗon inna Allah. Ɓawo o juli oɗon joɗi inna Allah, annabijo acci mo wurti fajiri be law yahi lortaki ha balte, nyalwi seɗɗa go. To nde lorti tawti mo ha o joɗi go ha juldude mako go, annabijo wi mo a sedai aɗon joɗi ha accuno mami ɗo aɗon inna Allah na? O wi oho. To annabijo wi'ata mo mi wi kalimaji nayi to ɗi pondama be ko mbiɗa ɗi nyichan ɗi ɓuranno deidai ko mbeɗɗa wadgo diga subaha ha wargo jotta ɗo. Ɗum kalimaji nayi bo mi wiɗi marraje tati, amma to ɗi jo'inteno dow kilo ɗi ponde be an ko mbeɗɗa innugo Allah ɗo deidai ko mbimi man ɗo, imma ɗum fotan be ko mbiɗa an ko mbeɗɗa wadgo ɗo, na wakkatiwel ma kam ɓuri ɗuɗgo. To walla bo ɗi kalimaji nayi ɗi mbimi ɗum marraje tati ɗo, kanji man ɗo ɗi nyichan ɗi ɓuran deidai ko mbiɗa man ɗo. Ɗum ɗumejum kanjum annabijo wimo subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Mi wi ɗum kanjum man ɗo marraje tati. Ɗum kalimaji nayi mi wiɗi marraje tati, amma nda famɗugo wakkati ko mbimi ɗum fu majum ɗum ɓurta mintiwel gotel. Ɗum wi'ama ando diga suba aɗon joɗi ha jotta, amma ɗi potan be ko mbeɗɗa hugo mbarjari, walla bo ɗi nyichan ɗi ɓuran ko mbeɗɗa hugo mbarjari. To ɗo man bo kadi ɗum hunde tilimde hani ɓi adama wi'a ɗum ha wetgo muɗum. To zikiriwol sappowol wadgo salatu dow annabijo sallallahu alayhi wa sallama ha fajiri hani ɓi adama waɗa salatu dow annabijo marraje 10, ha asiri mako bo waɗa salatu dow annabijo marra 10. En mbi singaji wadgo salatu dow annabijo bo ɗuɗɗi, amma kadi ɓurdangol man ɗo salatul ibrahimiyya. Allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid. Allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid. A waɗa ɗum marraje 10 kadi latto a heɓi zikiriji 10.